Barane Bikelingara. Well, Handa Pajala, the Mahanda Toyota, the Magoa. Hey, there is a cameraman. There is a cameraman in Japan.
den jarama men jarima tigi rigi men beltade mama argol ma dogol e son tout men beltima ndeysan sirebe be fari programme eno ndeysan Jambar Diawo wellana en cemao haɗen gandi mine invité artiste de tout hande jemma o mbimon ala ko yombara ala ko bubara jemma ko jemma meɗen so weeli ko enen so metti ko enen Jambar Diawo ɗin ɗo banta fuladunaɓe ɗiɗo ndeysan dillere fuladunaɓe ɗiɗo haɗen gandi hande fulɓe kala ɗini ɗo ala ko yombara ala ko bubara hande jemma o ko enen goni eyyi Kadiel so pari rek minen min pari quoi kala ko en ɗiɗo jeehe yo ɓe mbaɗa feere ɓe gara haɗo farade garde ko parɗo waɗe ko mbaɗo ɗum joni joni ha Jambar kene gara hande ko jalade Sounabou Kandé ala ko yombara ala ko bubara Sounabou Kandé ko yombande muɗum ndeysan nde jalade si awride ardara ko togara mayre tan ardara kono programme o ardara ndeysan haɗen gandi jemma o si ari no welde ha weɗa waɗat to koɗen gandi Boy Kandé yiɗa ko yombi yiɗa ko buuɗi Jambar Diawo lomde koyɗami wimaptigo mi wettani mama Rousseau a Jambar kene gara to Ada min suci
Dale mambo meufia, aitika hiyo bekinila, biwai walingilendia, before matazo kaunida, before matazo kaunida, before matazo kaunida, araikita warula, bohida lamida, kota mihulu majambo dula, mijahiru gorsoni, jago siyo neunanila, rada jambo dula, mana ada benda dia golfia so ada takolanda kita aku lagi magi kolene iki ka hore berde ya tapi ya dai kita jentuk detu batu sambil muko furi ma nanti mula maburi haye futu iwane medo mai de foto balik ke luar mana balik ke luar. No,
Sudah malam bilang lain, ada yang fokus kudu dan modern. Kerja tak ingat jika kau mewan, kalau makan gelap memang modern. Ala